Mi salmini on fof, mi landike si ɗon e jam. Hannde ko vendredi 27 décembre 2024. Feƴƴinana en ɗo information. Militaire ɓe radiya ɓen ka armée no waɗi ɗo communiqué. Force vive de Guinée on waɗi déclaration. Ɓe landi manifestation yo waɗe le 6 janvier 2025 ka saare Conakry ɗo. Ka déclaration Force vive de Guinée on, ɓe inni ɓaatum Général Mamadi Doumbouya, président CNRD, firti ahadi ndi, bonni ko haldidi e jama on kon, bonni ko haldidi e communauté internationale, bonni ko ƴetti engagement, garantie ko ƴetti kon, ko feƴƴinta transition on le 31 décembre 2024. Haray kamɓe Force vive de Guinée on, ɓe landi yo manifestation waɗe le 6 janvier 2025 ka saare Conakry ɗo. E nder on manifestation, ko fii landagol départ Mamadi Doumbouya, e waɗa gouvernement civil ko organisa élection ji ɗi Lagine ɗo. E nder konko Force vive o landi départ Mamadi Doumbouya, président CNRD, ɓe landino kadi ka déclaration maɓɓe kamɓe Force vive de Guinée o. Haray civil ɓe ɓen Lagine ɗo, kañum e militaire ɓe wonɓe patriote ɓen, yo ɓe tawtu Force vive on fii landagol départ Mamadi Doumbouya. E nder ko ɓe on déclaration ko Force vive de Guinée on waɗi, e hankin e jeudi 26 janvier 2025, 2024, pardon. E militaire ɓe radiya ɓen ka armée, ɓe tawata ɓen Mamadi Doumbouya, président CNRD, radiyike ka armée, ɓe o raɗike ɓe ka armée. Ɓen ɗon ɓe yiitidi, ɓe waɗi association molana. Ɓe waɗi communiqué hanki. Kamɓe militaire ɓe radiya ɓen ka armée, ka communiqué maɓɓe, ɓe inni haray déclaration ko Force vive de Guinée o waɗi kon. Haray ɓe yewtidi, ɓe haldi, ɓe fotti kamɓe militaire ɓe ɓen, yo ɓe tawtu Force vive de Guinée o. Appel ko Force vive de Guinée o waɗi kon fii manifestation ji ɗin le 6 janvier 2025. Haray kamɓe militaire ɓen ɓe tawtay on manifestation. Haray kon no ɓe tawtirta. Kamɓe kadi ɓe mari façon no ɓe tawtirta ton. Hiɓe yewtidude, hiɓe organisade, kono no ɓe gerdirta ɓe tawta. Haray ɓe torike militaire ɓe heddiiɓe ɓen fop, kañum e civil ɓe ɓen fop Lagine ɗo, yo organise tawta e Force vive de Guinée on, fii hettugol leydi Lagine ndin e juuɗe CNRD, e juuɗe Mamadi Doumbouya. Fii yo élection ji waawe organiseede e Lagine ɗo, e population Guinée on kadi ɓuttina. Haray force ma communiqué militaire ɓe radiya ɓen ka armée, communiqué maɓɓe on no woni clair. Mi adda e communiqué on ɗo yiyon. Haray jama Guinée on fop, surtout wonɓe Conakry ɓe, ko e jama on préparo fii manifestation ji ɗin le 6 janvier 2025. Ɗum ko e lendire hawrata. Yo jama on fof prépare. E manifestation ji ko Force vive de Guinée wonɓe France ɓe landi kon. On manifestation ɗon ko e samedi janngo, le 28 décembre 2024. Ɗum ko France. Yo jama on fof préparo Europe ton kadi. Manifestation ji ɗin ɗi intensifié. Manifestation ji ɗin ɗi tiiɗa. Yo jama on organise mo kala à son niveau, préparo fii manifestation ji ɗin Lagine ɗo. Fii ko Force vive de Guinée o landi kon, départ CNRD, départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Merci beaucoup.